eɗini tawe ɗo hannde e Diawɓe noon eɗen gandi ko wuro tawango to Kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Guinée, hakkude Sénégal e Guinée Bissau, hakkude Sénégal kadi e leydi Gambie. Wadde ko jeere mawde hannde noon eɗen tawe ɗo e ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe liɗɗi jornaɗi e fannuji ɗi kala. En jewtidat e maɓɓe ɓe kalana en holno golle maɓɓe ɗe mbayi. Ɗum noon ala no mbatten tedduɓe so wona jeen joni jewtiden e maɓɓe ƴeewen holno oɗo luumo Diawɓe windiri. min ko Bouba Balde min ko Guejji jeeyammi nder marché Diawɓe ɗo golle amen ɗe bon alhamdulillah yettere Allah minen cuurdi hen minen jiiya koye amen hen wax dëgg yalla ɗo ko woni différence o par ce que luumo Diawɓe ɗo woni ɗo ni Gambien ɓe ɗi gara ɗo, Malien ɓe ɗi gara ɗo, Sierra Leone ɓe ɗi gara, Guinée Bissau, Guinée Conakry fof ɗi ara ɗo. ɗe leydi kala ina tawe ɗo e Diawɓe. En cuɓima yewtide maɓɓe yeeyoɓe e sodoɓe liɗɗi jorɗi. O debbo ko Guinée o iwata. Inen ko Marletou Deme mi yeeya e Guejje Bor ko Rofet Yeet kon fo men yeeyay mi yahanay Kafountine goɗɗum si ari Bissau Saralon min ƴetta mi waɗa ɗon min yeeya eyyi miɗa yiide seeɗa ko dole ɗen toni ɗuuɗaboyi andi business on haraɗa jogui moyen seeɗa sana ɗum haray ko seeɗa yiyata minen faala noon ɓuuri ni kadi eyyi so min heeɓi ballal si Allah jaaɓi. Hono makko Linda T ko Bissau Guinénajo. Nanodiral men e makko weeɓani sabu ko ɗemgal créole o haalata ko e ɗemgal wolof ngal o famata seeɗa battiniɗen yewtidde makko. Wa ñun de jogi Guinée Bissau ɓe fi. Kanko Linda imminowo ha to Guinée Bissau liɗɗi jorɗi e gueɗe kewɗi iwoji e maaji omo jambiti coggu yaha garta o. Ma yon bi defa metti de pour yobbu Guinée Bissau fay ɓe ñow Guinée Bissau. Omo eri ballal e on fannu. Man buguna de dimbala ñun dafa metti yon bi defa metti lol mutta. Kono ɗo e Diawɓe ko jokkere en ɗam woni ɗo hakkude ɓe iwɓe leydi keeriɗi e Sénégal naaɓe tawaɓe ɓe. Komin hande balde jeeyaɗo Diawɓe kabri wonmi ɗo yeyde woni duuɓi noga e pawɗi wona menen wondiri maɓɓe jaam e salama menen wondiri ɓe arata e jaam ɓe hota e jaam moƴƴere sabuna ɗo ko arta ko no heewi sabuna ɗo Guinée no ara Sierra Leone no ala Guinée Bissau no ara Gambie no ara kono minen wondi maɓɓe ɗo ha cownani hakkude amen ko boni o boni ko jaam ɓe ara e jaam ɓe hota e jaam minen fof men wondiri ɗo tan jokkiren ɗam nene goro baba goro. ɗum noon bandiraɓe on keɗima no ɓe yeeyoɓe goniri ɗo e luumo Diawɓe ngo ganduɗa ina jogui gueɗal mawgal e faggudu ɗe leyɗi soɓɓiri hirnangue Afrique. Aranno on ɗo e Diawɓe ko musidɗo mon Oumar Mamadou Sow.